hay jawɓe hoore weendu taw Safuru Sow nan ɗo hay jawɓe hoore weendu mbawa heen yiitade koye mumen sabu deftere nde fof ko nde kelle capanɗe jeetati e jeetati eɗen nganndi tarik jawɓe to wiyombo ƴetta ɗum to misra ha ga yemen ha ga e Cheikh Moussa Camara ko haali wawa windade e 88 page kono noon jomum ko jogui ko e ndolon mum e fimde mum e yidde mum yeehi kañum ina wartono jawɓe ha yaltina e ɗum ɗo en mbi en coodat deftere nde mbiyen mo ɓeydu hen ɗum ɗo yurnita ɗum ɗo wona ɗum ɗo ko ɗum ɗo o saato o artana min o artirga e lewlewal multoɗen deftere nde wona hankkadi tarik jawɓe himmi woɓɓe kadi yo mbat noon ko nden dañeten tarik men saɗa yiiɗi dañde tarik ma windan hoorema hayso tawi kadi sa windini hoorema kadi ma waɗ moggueɗe mogguɗa saabu wonko haalata ko e nder tarik Abou a jarama eko mbaɗanɗa min ko emin jottorinoma ɗum emin ganduno aɗa wawi wadde ko ɓuuri ɗum ɗo kono mbeɗa andi ka tonguɗo ɗum e saaha o ka pamɗo yimɓe ɓe tawde ko Sow e Diadia woni parrain tawat ko hakkillaji ɗi nan banggueji goɗɗi taw wona ɗo tan mbaɗirɗa ɗum ni tonguirɗa ɗum kono ko tonguɗa ko a haali foof a timmini foof te kadi kala ganduɗo holko woni karallagal présentation du livre ina andi a firɗi foof guila goobu ngu par ce que le choix des couleurs n'est pas gratuite dans un livre so tawi eɗen mbinda deftere cuɓogol natal ngal wona bolle puyɗe natal ngal haalat hono no deftere nde haaldata ni titone nde haalat a haali ɗum a haali jotni gonɗe nder ɗi a haali cewle ɗe woni les sources Cheikh Moussa Camara ceerno Younous Saydou Kane a haali e pecce ɗe jawɓe daalli honno peccori a andini en ko jawɓe goni premiére civilisation no mbiruɗen ni saabu premiére civilisation garɗe men ko civilisation jamdi e safara e jeygue ko kamɓe gonno ɗum ɗo kam dia ogo en goni premiére fergo ɗum hay goto yeddodirako ɗum e nder tarih de 850 à l'an 1000 won yeddodiroɓe to banggue duuɓi ɗi lurde seeɗa kono ɗum foof a haali ɗum a haalni yimɓe ɓe kadi ɗum ɗo ƴetta koye hunduko e nafuru te kala ko ƴetta e hunduko e nafuru ina wawa wadde cuggi gonɗe hen kono wona binduɗo o ƴetti jogui on ɗon bakkat jogui bakkat o ko haalanɓoɓe ɓe a haali golwole calli pooɗe e kolaɗe guure mabɓe ceerturi cuuɗi a haali sernaɓe mabɓe iwdi mabɓe peeñgol jawɓe e a haali ha kalɗa leppi ɗi kadi en peccirɗa dia o ni holko fotata wawde firtude ga fotata wawde firtude ga dia o tan ko leppol saabu sen jeehi dia no woniri ni dia o sa yeehi ɗo e Guiya tan a tawa ɗon dia Guiya sa yeehi guuri goɗɗe kadi tawa ganda dia o beele ko jagaraf beele ko holɗum kono ka dia o kam ko leppol a haali ɗum ha laaɓi Allah jarama a jarama golle ɗe no mbiruɗen ni subaka o jeyno ɗum ko deftere nde kikiɗo o jeeyi ɗum ko Moussa Sow ma en so tawi gawso heeɓi ma haalan en nde gartaten ɗo enen foof tawtore ɗen kikiɗo o saabu gueɗe ɗe foof ko gueɗe men eyyi joni noon hade mi tottiddemo gawso ha o totta Amadou keɗiɗo ko haala ko haalana en mami tottu Abou Gaye hay sinno ko mintaji tati tawde o woni koye lewlewal communication kamɓe muulata defte o haalana en mataw won joguiɓe ɗo defte ine jiiɗi muule hol damal dewategal Abou Gaye e nder hojomaji tati mefta mbasa ɓaftude 8e dynastie Pharaon en tawi doole mumen gustima ko nden jawɓe peri toon gaari ga hirnage ɗum ɗo foof ene wayno ko wiyete concordance des deux versions fuɗɗima wawde laaɓtude seeɗa joni noon o sakkitori deftere nde min mbawa janngude ko wone deftere nde fof nden on coodata nde watta fayida deftere nde min jiiɗi ko yo on cood ko lamminel woni ɗo ko jubbande woni hen sinno ko sago Amadou o wi kala ɗo jaawo meɗno hodde ɗo ha Mali ɗo ha Guinée ɗo ha Burkina Faso ɗo ha Gambie mi yahat kono mi ala doole ceerno Abou walla mi yaltina deftere adide nde e ballal lewlewal édition somi yaltini deftere nde so tawi jawɓeɓe jarribama jaraniɓe enen ken wittoɓe ɓe coodi deftere nde enen ken wittoɓe enen ne gummoɗen teppen koyɗe meɗen jehen kala ɗo jaawo wonno tawen ɗum ɗon binden koye men kaalen dartol men no o hammeni wiiri ni so en jii hande dartol men ene woye Sénégal wonde ko winda e tarih binditagol Sénégal ko fewnitaki minen fewnitaki hay goto sa timi hen firti ko wona enen bindi walla tawtornoɓe windugol ngol wonko jeebi hen ha ko winda e men ko fonno windede winda o sakkitori deftere nde ko
yettude e mantude ajinoɓe ɗannade ferɓe periri ittude basal e sortude ndimagu e ittude heege e ittude kadine ko wiyete miskinagal ko e ɓamtude rendo e waylude korki e koɗorɗe e waylude peeje gaynaka o haali hen wonɓe Gabon o haali hen wonɓe Côte d'Ivoire o haali hen wonɓe Congo woɓɓe ɓene ene jogori arde e danuɗo ene firti noon koye ɓeeɗo e gadi e dewɓe e debbo goto gadinoɗo nadde politique e nder jawɓe tawi waɗi hen kadi fayida ha jawɓe mbatti yiitidade e politique joni noon Falloyel Diallo onne kadi o toɗɗima ɗum e nder deftere nde toɗɗanima ɗum kono Moussa SOW ardi ɗo ni Allah ene wawi taw won debbo kadi jawo woni ɗo nanga e nofuru Moussa SOW wiya Moussa SOW ko hammeli wi min ko wima ko o yaɓɓi min ko ñoore e ɗemgal o wima ko minen hanki min mbaali ɗo min ɓuftaki wona jennol maɓɓe ɗe ko jennol lamɓe meɗen ɓe ko lamɓe meɗen ɓe ko kamɓe laami kala ko en dañani ɗo en gonta dañde e laamu jawtungu ngu hanki en goyanno eɗen mbiya komin laamaɓe hande noon ko enen laami ɗo jogui ɗon cacheji jogui ɗon signature uji jogui ɗon tampon ngaji ɗo so on donki wadde haydara mamin ndewe moon min poɓɓa kelle min gama saabu en ɗam e jikke kono noon min beltaki ayo ko ɗo deftere nde haaɗi eɗen ñagonomo Allah kanko oɗo gurdam yo Allah waɗanmo cellal o jogo kadi softede kala ko mbawɗon yiide hen ko garɗani gande ko ngaalu ngu ngakkini ɗum kala ko jiiɗon hen e joɓɓi on jaafoto gandon kadi ne bittowo so witti haw gayni on mbaɗat feere mballonmo mbiyomo yaato kaari dona sampade kadi ɓe jokkitanamo ɗum ɗo woni ko wallata bittowo ko somin keeɓi ɗum minen amin kalfina yomin caato e le haalani ɗum yomin caato ko windano ko min tottama defte ɗe ko commission de jooɗi nde professeur Day e min ɓe kalfi ɓe mbiya min jaaɓi min ƴeewa ko fewnti ko min mbaɗa hen min gartiranaɓe kamɓe ɓe nawta ndeke noon ko windi ɗo ko sinno ko ɗo ƴettano tan wayata noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama jarama monon ɗon sampati kala ko beltaniɗami min ɓuuri weltanade 1992 mbeɗa heeɗo kasetaji maɗa mbeɗa dallinoro jewte maɗa mbeɗa tini darde ma darenɗa leñol ngol gorko so yeehi ha yontama e nder leñol omo haala omo heeɗe omo yiɗa yo yimɓeɓe teddinmo kala daraniɗo pulaar yo yiɗmo anda so yiɗa ko kañum yiɗa ɗon kañum ne ene wawi ñalnimo are yiɗde fodde noon ko ni woni jiirumi ngendi hen ko yo Allah jurno gurdam moɗon kamɓe Diallo mbo taarih adi on hollude ɓurɗo ɓooyde tawi ko ɓooyɗo gandaɗo omo yaltini gandal e sa'a makko sa'a o ina hollira wonde ko Diallo on woni gorko biyeteɗo jeeri hisireni on ko Diallo gadiɗo andede e jalluɓe o yontida ko e annabi Moussa nde nagge oole nge jomiraɗo hoddiri yo ngeɗo nagge won sababu andede ɓe kamɓe fulɓe wondunoɓe Moussa jomiraɗo waɗi ɗumen ko e nagge maɓɓe kamɓe fulɓe aynaɓe o waɗi ɗum ko e nagge oole ngeen nagge woni haalatege e simore bagara wiyetende bagaratu safra ngeɗo nagge nde bittuɗen jeeri ndewɗen e mun feewi hewɓe ina kaala hande jeeri hisrin puɗɗiɗen heɓde jeeri hisrin koye wittoji men eɗen gona leydi mbiyetedi Sierra Leone ɗon keɓɗen deftere haalore oɗo gorko biyeteɗo jeeri hisireni dutti wonti hande wittoji men e nder Fouta Jalon e nder leydi Masina ndi e nder leydi Adamawa jaaɗen hen nokkuji kewɗi jiidani e Fouta Tooro kono kala nde jaaɗen pawɗen oɗo kay koko Diallo on mo ganduɗa addani sababuji jalluɓe foof hanti nawede to jeeri foto wiye joni ko jeeri Diallo jeeri en jalluɓe cuuɗi nayyi ɗi jalluɓe Amadou Ampate Ba wi ko kamɓe jeeyi nagge oole jalluɓe kamɓe jeeyi jayge jalluɓe kamɓe jeeyi funnangue hoodere maɓɓe ko jayge nagge maɓɓe ko oole jogdu maɓɓe funnangue
suudu maɓɓe koɓe yirlaaɓe ɗiɗo cuuɗi joyi gooto fof e suudu mum gooto fof e geɗal mum ala mi jaraka taw tino sabi Allah sabu on mbiɗo joyi woodi mbiɗo sappo ɓeɗo mbi ko sappo ala mi wawa komi jaho joni tinno mi wawa a faami joyi ɗiɗo jalluɓe ɓe jeeyi nagge ranewe nge barinaɓe jeeyi jalluɓe jeeyi oole nge barinaɓe jeeyi ranewe nge sosoɓe jeeyi nagge ɓalewe jeeyi ndiyam jeeyi worgo babaɓe woni uruɓe kamɓe jeeyi nagge woɗewe nge kamɓe jeeyi hirnage kamɓe jeeyi hendu hoodere maɓɓe ɗo ɓeɗo nayo goto foof e gueɗal ɗiɗo nayyi ɗeɗo kolce nayyi walla ɗeɗo jammoje nayyi nagge kanji foof jomiraɗo hawritani woni mama maɓɓe ƴetti taniguel muɗum ngel garawel wonde ngel jaawo o rokki ɗum nagge fadale nge ganduɗa ɗiɗo foof maye tawa e fadale ala tawa e fadal leɓol danoyol aɗa wawi hen fawde leɓol ɓaloyol aɗa wawi hen leɓol boɗoyol wadde oɗol ni kadi en tawe hen ɗum woni fadale jawɓe jeeyi ɗum waɗi koɓe mbiyete ko gandal jawɓe dalle yimɓeɓe ganda ko ɗum woni to ko sirru gonɗo e nder mum mbiɗen ɓeɗo jeeyi jaygue jawɓe sikkere mumen o rokka kanko jawo o kadi gandal jaygue ha ganduɗa neɗɗo fof memɗo jaygue soɓe belaka e wonta memtude jaygue yimɓe fof no gandi ɗum ɓe dokka gandal ndiyam sosoɓe jeyno kono ɓe totta gandal ndiyam kadi ɓe tame juuɗe maɓɓe wadde so tawi eɓe keeɓi jaygue ngue ɓe keeɓi ndiyam ɗam ɓe keeɓi naggue ngue e couleur uji muɗum waɗa e nder naggue fadale ngue jaawo eɗen gandi golle maɓɓe gande maɓɓe koɓe jogui fulɓe koɓe golli ɗum waɗi wiide wonde koye suudu ndu ɓuurmi yebde saabu koɓe remoɓe saabu koɓe tafoɓe saabu koɓe aynaɓe koɓe wañoɓe ɗum ɗo foof ina tawe e nder maɓɓe waño ngo nawri subalɓe ɓe tafgo ngo nawri wayluɓe ɓe ɓe dutti kadi ɓe goni aynaɓe gandal ngal gam ɓe dutti ɓe goni to toroɓe to saabu koɓe remoɓe jaawe ɗe o jawannoɗe ko ɗen addanimo wiyede jaawo ɗum ɗon wadde nduɗo suudu ɓuuri hewde mecce ɗe yaltini ɓesgu ngu o yaltini e nder fulɓe tawi wona ɗo tan e ɓeɗo fulɓe ko dendagal fulɓe foof rutti kadi fulɓe hande oɗo saaha koɓe waɗoɓe ko jawɓe hay hande oɗo ka mo gonɗen mi wawa yejjide laamu ngu gonɗen ɗo hande leydi Sénégal ɓayre ɓe joddima e pullo jaawo biyeteɗo Haruna Dia min jodi Wagadugu kalanmi ko ɗo yimɓe fof ma nan ɗum o jooɗi o waɗe nduɗo nofru o yimi dono sampate minen gendiyankoɓe fof min potti min lamminat makki so makki iwi min lammina pullo goɗɗo ɗum noon mbiye Haruna Dia ko wino ko adi ko waɗi kono hay ko wino ko nani ɓatti eɗen cikki wadde jo waɗi hen jungo makko ha Amadou BA laamo woni pullo laamo bandiraɓe jarama ko adi fof en calmini bandiraɓe fof jogorɓe yebde to mbawi wonde fof en jarnimaɓe no fewi kadi en jetti bandiraɓe arɓe tawede oɗo ñalawma bon woni sababu windude en deftere nde ko kiram tan wona mbawka wona kadi jogade moyen ji ɗi saabu eɗen jiiya tan defte kewɗe ene binde tarikaji ne mbaɗe kono noon e nder muɗum kadi e suudu no jeeyaɗen ndu woni suudu jawɓe suudu ndu ganduɗa ko suudu mawdu no fewi walla ko galle mawɗo no fewi kono jiyani deftere heerini tan haalore haala suudu ndu waɗi tan ko jubbanɗe seeɗa ko wayno Cheikh Moussa Camara en ko wayno woɓɓe jubbi hen seeɗa goto fof addi hen ko wawi ko bon e nder muɗum noon miiji mbimi pourquoi ngollo leñol wayi yajjine to banggue jokkodire maggol to banggue koddigal maggol e leƴƴi goddi walla cuuɗi goddi kono kadi guese waalo koɓe jogui ko e kolaɗe hewde en jii oɗo saaha joni guese kewɗe nana kepte pourquoi ɗum ɗon winde guila law jooɗo kala nde yimɓe garoy janggo jidde heptoyde ɗum ganda ɗum ɗo kam ko jeeyi jawɓe wonno bon ko wona ɗum ko kadi eɗen gandi jawɓe ko joomen gande en kono e nder gande ɗe ko gande cuuɗiɗe mbiɗen pourquoi en mbawi windude ndeɗo deftere gande ɗe ubbite ha mbawen hebde gartam gonɗam hen ɗam ɗum woni sababu noon jokkodirɗen e lewlowal communication waɗi feere ha nawi en to lewlowal édition e ballal Allah e ballal mabɓe ɓe muulani en deftere nde vraiment enen en janggani pulaar en janggani français jangguɗen tan ko Qur'ana kono Allah walli ko tappuɗen ko e ñolde lewlowal édition sa tima ɗum fewni ɗum ha feewi garɗini ɗum ha garɗini jaltinɗen hen tome 1 ko binduɗen ko noon woni ujunere ɗerewol presque kono noon ko yalti ko presque ko temedere tan fuɗɗa
firti wadde fodde ɗereji temedde jeenayyi ene keddiɗi cuwa muule taw donc eɗen gandi mulgol ngol noon waɗat ɗum ko jogade joni noon eɗen mbeeɗi bandiraɓe foof juuɗe ɓe mbaɗat hen juuɗe mumen surtout diawɓe beele ne ballen ha ɗereji keddiɗi mbawa muulede deftere nde yalta no hannirta ni en jetti noon vraiment presse o en jetti kadi mawɓe men ɓe dendagal jaydiyanke pullo ari hawrude e ñalawma o garɗini ɗum kadi yonni ɗum ha yooɗi ɗum noon onon fof min jetti on min jaari on monsieur Ba leñol jawɗo ko leñol jaagol caɗigol e nder windere nde etade windude hen ene namni taaɓe e daawe poɗɗe waɗede gam heɓinade ɗum ɗo hol caɗele kawruɗa ɗe sahani waɗa ɗen ɗon enen en meeɗa wasde dañde caɗele hay ɗo joni to jaltinɗen deftere nde ɗo ken joguiɓe caɗele nde wonno addani jogade caɗele jaltinɗen ko temedere nde gasi guila deftere nde presque gasani guila yaltani ɗum noon firti ko eɗen jogui hen caɗele yimɓeɓe jaɓani wadde hen juuɗe mumen ko takkale tan ko mbiyata ko hamme seeɗa bukari seeɗa kono noon en jetti en jawɓe no fewi ɓe darnimen ha oɗo ñalawma waɗi réussir firti tan kamɓe paami ko jahaten ko eɗen ɗamini ɗo dimunnaji seeɗa maɓe mbaɗi hen kalis kewɗo so Allah jaaɓi gam deftere nde wawa muulede firti caɗele dañnoɗen hen nde foof ene wayno en jejjitiɗe oɗo sadio kono ala caɗele kam en dañani joni joni oɗo ñalawma hande a waɗima hande a yi yimɓe hewɓe to sababu o kadi ko miijo makko tan woni sababu o mbaɗɗa ɗum kadi koye saaha mo ganduɗa hoorema dartol ɗuɗɗingol leydi sénégal ene waɗe caggal ɗum hol welwoji ƴettinɗa e ɗeɗo ko weltade andi ɓuuri sadde gollal fof ko wune nde wonno ɗum ɗo honɓe ƴettinnomi hen ha heewi kam fof ɓe jalti aduna presque mbiɗa wawi wiide ɓe keddudimi ɗo ene ɓe ene duusami kono noon hon amin jogui mawɓe nanɗo en ko professeur uji ko jangguinanno ko université ji fodde duuɓi capantati hande ɓe jinno wadde ɗum kono noon Allah newnani ɓe dañani donc enen en keeɓi ɗum ɗon hawri e ngal ɗo daawal kadi ɗum ko yettere Allah no fewi tan mbiyeten joni joni o hol erano mbatta tindaɓe ɓe ganduɗa hoorema kamɓene ɓe jiiya ɓe cuuɗi fuɗɗo goɗɗi tawi ɗum ɗon kadi ina foti wadde golle mbaɗe min gam won lidde e ko aroto rende hono dartol bon erago men ko wiide tan yo fulɓe fof tinno hamme haali ɗum nane goto fof banggue wawi e banggue heedi yo windu deftere mum joƴƴina surtout ko wayno cuutinkoɓe ko wayno sownaɓe ko wayno waɗaɓe ko nandi hen fulɓe fof de fulɓe tan kono haɗani cuuɗi fof goto fof yo haal tarih mum nde wonno cheikh Moussa Camara wi kala ko neɗɗo haale e hoore mum ene ɓuuri ɓadade gonga so goɗɗo darima ɗo no haala tarih men mbi sikki sen kalni koye men e bindani koye men ɓuuri wiɓɓude nde won noon hewɓe ne gara kaala tarih aji taw ƴeewa tan ko weldi men ko mbaɗa gacca ko woodi ko nde wonno mi yeeɓi film goto hakkude Silamaka e goɗɗo hay somi haalani inde mais Silamaka enen fof eɗen gandi ko acteur mais to jiimi to Silamaka watta ko bandi donc firti ɗum ko kamɓe tourni film kamɓe mbaɗi hen kalis mabɓe mbaɗi hen foof mabɓe kamɓe mbaɗi enenne seɗen jiiɗa wiyede oɗo tarih en yimɓe mbiya en diwito en mbaɗini e battini ganden paamen jaltinen jawɗele men mbaɗen hen binden tarikaji men mbaɗɗa ɗeɗo golle hankkadi ala heddi so wona ene ɗumine jottodiral ma e jokkodiral e kutodiral ma hakkude ma e leylal communication leylal édition kono weeɓi walla insatisfait ene weeɓi lewlewal édition kala ko gadduɗa e mabɓe nan ɗon so tawi kalis gadduɗa ma taw ɗon so tawi gadduɗa ko ala haydara ma taw ɗon so tawi gandal gadduɗa ma taw ɗon so tawi humam binnagal gadduɗa kadi mabɓe mbaɗe gandu lewlewal édition ko faabu leñol wiyete kañum ko faabu leñol kala jiɗɗo windude hay sa janggani wallahi sa jokkodiri e mabɓe balleta binda deftere ɗum ko hunde laaɓani joni joni holko woni yeeso ma woni yeesam ko tome 2 deftere jawɓe nde deuxiéme partie on ara ko ɓoyata inchallahu rabbi ɗo e dumunno seeɗa hono oɗo événement mbaɗɗen ɗo min mbattum nde wonno maen mbaɗɗum Mauritanie maen mbaɗɗum Mali maen mbaɗɗum Gambie maen mbaɗɗum kadi Dakar so Allah jaaɓi jarama President
Seydi Sow lamɗo garda fone jogue ma gueɗal saabu kada woodi nafoore Fouta toro yimɓe leldi kala Moussa Sow saabu ko ɓiɓɓe leñol ngol nguudani ɓerɗe ma an ƴetti fitandu ma dokkuɗa kala leñol ngol tottuma Moussa Sow en imor film Foutay toro kala ene hetanima gueɗal ay makki ko mocimbo mo totti laamu fof ene handi hen na tawno ɓiɓɓe leñol ngol fof ne golli ɗum kono billahi wallahi kadi o juumani no tawno ɓiɗɗo leydi so tawi o golli o yiyanama yeeso aɗa tagi ɗum aɗa hecci hewɓe aɗa wawi hewɓe aɗa dawde hewɓe aɗa jippide hewɓe kono aɗa hedde dawol ha hande sabu ko dawol miskineɓe tan nawata grey sow ko pulo balde pulo bari pulo jalalo pulo DJ maymo tuuti rek xam naa ne Moussa da sonno maymo tuuti après ñaagale sawon bi yekkatil sawon bi DJ sagade kari jali kone jali yamade jam parode jam jamane gileyada maki Amadou Boudi maki Sall maki Makro maki koy wan mada jawda ayoma la tenchoine Moussa SOW ariyo Seydi Sow sagone jeli wada yada ari heto me haala Fouta yumba e kalajo mawɗa aɗa wone jam ko nde suwawɗa maki Amadou Boudi hene nooti gumendare yo dartade ombo wi Amadou Ba Amadou gorko ma dobbuɗo duuya makko re jaaɗo beelel mo jokki garaɗo mi tawiyama 14 radio mo Sénégal fone anduma Seydi Sow kutadi ko koni jali wawɗa miijo ara jogori jam ɓiɓe leñol ngol ngusani ɗawɗa ha yoma mbaɗe kelle mon kala dow piyeɗade mon ɗe less mbaɗe kelle mon kala dow piyeɗade mon ɗe less mi nani Moussa SOW jari pende dem yo kole ma ko yiyama jawa banum gorko jari ma ko yiyama seri pende dem gale ma ko yiyama gro bibe leño ko ni jani manada mimi sodon gone barki Amadou Boudi Amadou Ba mbade kele go jam ada woni jamais jamanu oh jani wawda merci beaucoup DJ merci beaucoup assalamu alaikum on bandiraɓe département de Podor onon fof mi salmini inde mon e jettode mon mi weltima e oɗo mobilisation en weltima e golle waɗade ɗo hande subaka golle fayodinde ko ponnoɗen haalde hen en kaali revisiter la culture des Diawɓe depuis les temps immémoriaux jusqu'à nos jours ko hunde moƴƴere il faut continuer dans ce sens-là caggal salminde mo chef de village o salminde sernaɓe wuuro ngo mi salmini kala responsable gonɗo mi salmini kala Diawɓe gila rewo ha wargo mi wiyede Allah jarama ɓe jarama hande kam assurément eɗen mbawi wiide dans ce Sénégal là après que Macky Sall ait eu à décider de donner la candidature de Benno Bokk Yakaar à notre frère Amadou Ba nous avons été certainement les premiers à descendre sur le terrain. Avant-hier, c'était à Walalde le vendredi. Hier, c'était à Goléré. Aujourd'hui, dimanche, un méga meeting de tonnerre a été réalisé ici à Orol-Dialde. Tout le département de Podor est remercié pour ça. Et on ne s'arrêtera pas. Le fait, ça pour weltare, hakkunam bandamen be. Mi jibina ran jibina men jaw.
gonmi jibinami ko waalal mi yahani hay nokku mi jibinami noon koye jawdi subaka fof mami babam ina wonde e jawdi ina waɗa wonu ina jogui dammel ina kaala ala fof mawɗo jawɗo jeeyaɗo e rewo momi anda kamɓe fof ɓe kalton ɗo ɓe fof goto fof mi andi ɗum gila mbeɗa aɗa minen min gandi tan ko kamɓe mawnam amadou banel wonino ɗo yeehi kono ala kadi battuɗo e maɓɓe minen ɗum tan min gandi jibitinami kadi e ɗiɓɓe jawɓe jeeyade e nder beyle ɗurguel jeeyaɗe e jawɓe kono kadi so welama wiya kadi jeeya koye waalal rewa e waalalde on pulal ba yallah yurmoɗum yaafo ɗum jibiri alaji jibi goleyel dia nanɗo jooɗi ko funeram somi wi mbeɗe limta kala ɓe gondunoɓe e jawɓe ɗo hande ɗo mbalere Souleymane Amadou Dia waɗino ko fonno wadde kono mbeɗa andi rew mi anda fof ɗo Samba Duggo o heedi mi anda fof ɗo Amadou Alsane heedi Safoura nanɗo e Salayam etc. Je félicite mon jeune frère mon neveu Harouna Dia commerçant import export en Mauritanie yo jokku golle yo Allah jogonomo kono la jeunesse andam ndu wulde nde noon kadi jeunesse o mbeɗa heeɗi ɗo on discours de haute facture je suis heureux de compter parmi les jeunes lions parmi les jeunes du Régep un élément aussi important que celui de Oɗol Diaw e kaali doléance uji ɗi wonko ngandumi hen walla ni mbeɗa andi fof mami eto noon kono ko laaɓi so weeli Allah mi wino ɗo nane Oɗol Diawɓe sera électrifié un marché de 50 millions de francs a été signé pour Oɗol aura l'électrification kono mi wi ɓannam ndu wuli nde ɓannam ndu wuli mbimi Oɗol yaadara koye huudallahi ma dañ courant yaadara koye Dunga Diawanɓe ma dañ courant golle ɗe fof gonana ko goto mi haali nane mi wi Binguel Bowlo dañi forage château d'eau ko PUDC itti totti ɗum Moussa SOW yo naw e wuuro mum ɗo wela machallah kala guure taariɗi ɗum ñurkade 1 2 3 wuuro Abdoulelle en son jiiɗi ha laaton son jiiɗi ha ɓulɓon en tout cas au moins 40 à 50 kilomètres de réseau ine woodi kala wuuro ngo jiɗɗon ma waɗe broché e oɗon forage mi nani ce qui s'est passé à Wawaw mi tini mi umminoma darimi hen ɓe jaami hen wiyami ala wonɓe hen ɓe mbiyami wonɓe hen noon koɓe fonctionnaire jooɗimi patmi kono noon ɗum yahani wonti tan haala Abuja en haala jajaɓe noon wayi noon yaari noon wayi noon hande mawɓe ɓe garat imo expliqué so Allah jaaɓi wonɓe toon ɓe ine liggo ɓe liggo ɓe pewna taw ko yaawi e ko yacci so wona ɗum mi fettaɓe koyngal mi ara min mi liggo ko foti liggere mi yi noon ɓanɗon wuli noon acceɓe haaɗa ɗo acceɓe haaɗa ɗo firmana jajaw komi cooso Safoura enen kala ko kalɗen en mbaɗat te ɗum ko kalmi ɗo ko fof caggal laynula ɗum ko hunde ko daride ɗo e balɗe moon puɗɗo yiide hen résultat ji ɗi kalani wonde yi yo Allah yowon moƴƴere en tout cas en mbaɗi mobilisé derrière le président Macky Sall en mbaɗi mobilisé derrière notre candidat le futur 5e président du Sénégal Amadou BA yo Allah newru yo Allah moƴƴin ɗo au niveau du département de Podor walla ni dans la vallée du fleuve Sénégal inchallah kanko Amadou hakkude 90 et 99% des voix au rondoro et il va remporter les élections au-delà de 60% au premier tour yo Allah waɗɗum yalla newnu yalla moƴƴin ɗum rendez-vous kadi ɗo e balɗe inchallah parce que on a un agenda qui a été déjà ficelé. Nous allons tourner dans le département de Podor
Nous allons aller dans les villages et dans toutes les communes. D'autres meetings sont prévus. Le meeting des femmes, voilà la présidente des femmes, Aminata Anne. Et rewɓe ɓe no ñaagoro joni mbi ina jiɗi formation o jaabima o wi yomi haalande e nder kadi ko hokkete ko e rewɓe oɗol jawɗo o hokki ɗumen formation en transformation produit de lait et des céréales e ko wawi wonde ɗum inmo heewa noon kono yonani ɗum ɗo fof ko onon mbaɗi ɗum ɗo fof ko teddungal mon ɗum ɗo fof ko yidde mon yen jokku golle no walannaɓe